Babu 3 ka Mulakhasul Fiqh, ka deftere ko ɗum woni nayaɓere, fi mufsidati sawm, no yewta en fi bonnayɗi korka ɗin. Li siyam, no wodani korka ka mufsidatun bonnayɗi, e yajibu no waɗi alal muslimi e dow julɗo on, an ya'rifa ha nde o andata ɗi moƴƴa, li yatajannaba fi yo woɗɗituɗi, wa yahdara minha o renoɗi. Sabu a wata ebutude hunde nde anda. Li anna sabu ɗin tuftiru sa'ima, ɗi huntinay horɗon, ɗi bonna korka kan, wa tufsidu alayhi siyamahu, ɗi bonnanamo korka makko kan. Wa hadha al muftirat, ɗin non huntinayɗi, bonnayɗi min hano e majji, awwalan al jima'u, rendigu. Fa mata jama as-sa'im, tuma kala horuɗo rendi e ɓeyngu mum ma modi mum, batala siyamahu, korka makko boni. Wa lazama waɗɗike ma qada dhalika al-yawm, yoɓugol ngal ñallal, alladhi ngal jama fihi, ngal waɗi rendingu ngun e mum. Si tawi kadi o tewi, wa yajibu haray waɗɗike alayhi makko ma qada'ihi wondude e yoɓugol ɗum kadi al kaffarata kaffara. Tawi o tewi. Wa hiya koni kaffara itqu raqaba ko rinɗingol dande. Fa in lam yajid raqaba, so heɓal dande nde o rinɗina, aw lam yajid, ma o heɓal qimataha coggu dande, coggu maccuɗo mo soda o rinɗina, so heɓal gotel e ɗiɗo, fa alayhi no fayimo an yasuma nde horata shahrayni mutatabi'ain. Lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. So o taƴi, o acci, o jokkindirali, o taƴindiri ñallal gotal, ko alda e nganto, haray horugol ngol boni ko yo fuɗɗito e go'o. Fa in lam yastati, so wawata kadi siyama shahrayn, horugol lebbi ɗiɗi mutatabi'ain jokkondirɗi sabu nawnare ma lo'ere ma nayewu, bi an lam yaqdir, nde tawata o wawata ala dhalika e dow ɗum li udhrin shar'iyyin, sabu nganto jaɓiɗo, jaɓiniɗo. Fa alayhi haray no fayimo an yutima nde o ñamminta 60 miskinan, miskinaɓe 60. Li kulli miskin, kala miskin nisfu sa'in, feccere sa'ire nden, min ta'amin, immorde e ñamete, al ma'kul, ñamete ɗon fil baladi ka leydi ɗon, wano yewtirno ɗen non ka dambugal fi muudo on. Saniyan, ɗin mun ɗum e bonnayɗi ɗin, inzalul maniyu, jippagol maniyu, bi sababi taqbil, sabu nunnagol ɓeyngu mum, aw lamsin ma memugol ɓeyngu mum mawla mo, aw istimna'in, ko ɗum woni, ma ɗum ɗanagol, aw takrari nazrin, ma ɗum filli fillinagol ndarugol sonnajo on, ndara mo yilto itta, ndara, ndara mo yilto itta, ndara kadi, duumo e ɗi piiji e ko nantata e mum, ma miijitagol, fa idha hasala shay'un, so tawi heɓimo gotel min dhalika e ɗiɗo, fasada sawmu, haray korka makko kam boni, wa alayhi no fayimo al qada a yoɓugol, fakat pet, biduna kaffara, ɗo kaffara tawaka. On faami ka? Li anna al kaffara, sabu no kaffara on taktasu ko hertinaɗo bil jima'i rendigu ngu. Wa na'imu ɗani ɗon idha ihtalama, so hoyɗitike ka o ɗani ɗon, fa anzala maniyu yalti, o tawi tuba makko mban, o ngacca e hakke ma wudere makko nden, e nel effectivement o hoyɗi mo yiida e gorko ma debbo, o tawi kadi maniyu yalti e conci makko ɗin. Haray fala shay'a, haray hunde fawaki mo, kaffara fawaki mo, o yoɓata kadi ñallal ngal few, par ce que ɗon hari himo ɗani. Wona miijo fawimo ɗum, wona darɗe fawimo ɗum, wona fijirgol fawimo ɗum. O siyamo korka makko kan so no selli. Ko woni tun, o lototo longal. Li anna dhalika, sabu ɗum, waqa yani biduni ikhtiyari, ko alda e volonté yagal makko, ko alda e suɓagol makko. Lakin ko woni non, yajibu alayna waɗɗima al ightisal, lotagol min al janaba, immorde janaba. Salisan, tataɓun ɗum, al akli, ñamugol, awi shurbi, ma ɗum yarugol mo o tamidan hara tey pas, li qawlihi ta'ala, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al khaytu al abyadu min al khayti al aswadi min al fajri, thumma atimmu siyama ila al layl." Amma man akala, amma on ñamuɗo, wa shariba, o yari, nasiyan, hara o yejjutu, fa inna dhalika, ande ɗum, la yutharu, battinta fus, ala siyami, e korka makko kan. Korka makko kan no selli, o yoɓata ñallal ngal, o yoɓata kaffara. O wolanta kadi goɗɗo ko yo fanko. Si o nara ñamete mo feggi e mum on ko goɗɗo go jeyi, haray ɗon o wolay. Wa fil hadis, sabu ko ari kon e hadis, "Man akala aw shariba nasiyan," kala ñamuɗo ma yari tawi o yejjutu, "falyutimmu sawma," yo timmin korka makko kan, "fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu." Ande ko Allah ñamini mo, ko Allah yari. Foti o yejjutu o ñaami, foti o yejjutu o yari. Foti ko korka sunna, foti ko korka farilla kam wonno o yi'ude. Amma yejjutugol ngol ko si o yejjutu. Wa mimma yuftiru sa'im, no jeya e ko bonnata kadi, korka horuɗo, isalul ma'i, yottagol ndiyan ɗan, wa nahwi e ko nanditata e ndiyan, ilal jawfi faade ka reedu makko, an tariqil anf, hara ko hella ka kinan rewi, ma ka hunduko. Wa huwa ma yusamma bisu'ud, ko ɗum wiyete cinte rewrayɗe ka kinal. Wa akhdhil maghdi, e ƴettugol pikiru ñamminowo, tawa on tigi weletake legoy, an tariqil waridi, e gayi laawi julɗi ɗin e mum. Wa haqni dami, e hibbugol ƴiƴam, fi sa'im, e nder kuuru ɗon. Kullu dhalika, ɗiɗo fof, yufsidu sawma, o bonnay korka makko kan, kono ɗi waɗɗinta kafara nani. Li annahu, sabu ɗum ɗo, taghdiyatu lahu, ko hunde soƴƴinayde mo. Ami mana ko hunde faggayde mo, o wona o pikiruɗa, tawa weletake. Wa min dhalika, no jeeya mo aydan kadi haqnu sa'im, hibbugol ƴiƴam bil ibri, sabu pikiru, al mughdiya, ñamminowo. Li anna, sabu ɗum, taqumu, hino lonto maqama ta'am, lonto ñametewo. Wa dhalika, ɗum ɗo fof, yufsidu siyama, bonnay korka kan few. Amma al ibra, amma non pikir, ghayra al mughdiya, hara wona ñamminowo, hono pikiru pali, musendi jigo, ɓuuri, antibiotique, e ko nantata e mum, fa yanbaghi, no hanani li sa'imi, horɗon aydan, kadi an yatajannaba, nde woɗɗitoto e ɗiɗo koy kadi. Fi on ɗum, naasi ɗiɗo no harmi ma ɗi bonna e korka kan. Muhafazatan, ka karenago ala siyami, korka makko ka. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu mako nelaɗo, "Da ma yuribuka," terto kala ko sikkitiɗa, "ila ma la yuribuka," yaha ka sikkitake ɗon, nelaɗo maki ɗum. Wa yu'akhiruha, o nettina pika gongo, ila layl, ha jemma, ko ɗum ɓuri. Hollal non ɗi pikiriji ɗo mo pikike bonnay. Bonnata. Rabi'an, naya ɓunnu, ikhraju dami, ko yaltugol ƴiƴam minal badani, ka ɓandu on tigi. Bi hijamatin, sabu hombitagol, aw fasdin, ma ɗum fesagol, aw sahabi damin, ma ɗum yuppagol ƴiƴam. Liyatabarra'a bihi, fiyo pottino e ɗum, o dandino e ɗum, li is'afi maridin, liyatabarra'a, fiyo dandino bihi e ɗum ɗo, li is'afi maridin, fi pottingol nawnare, fi nyawndugol nawnare. Fa yuftiru bidhalika, haray o huntoray, suumay makko boniray, bidhalika, ɗiɗi yewtuɗen ɗo kulli ɗi fop. Amma ikhraju damin, amma yaltugol ƴiƴam qalilan seeɗa jam, kalladhi wano ɗan yastakhriju yaltuɗan littahalil, mi mana fi dagintingol. Fa hadha ɗum ɗo la yu'tharu, battinta ala siyami dow korkan ƴiikal seeɗa ni legoy. Wa kadha ko non khuruju dam yaltugol ƴiƴam bi ghairi ikhtiyari ko alda e subagol on tigi, mbiri afin won tuƴƴugol, aw harajin, ay aw jurhin ma ɗum barme on tigi feggo ma tappo, aw khul'i sinnin ma ɓoragol ñiire, ñiire makko ne sola ƴiƴam yaltora. Fa hadha ɗum ɗo fop la yu'tharu battinta hunde ala siyami e korka kan. Khamisan, jawabun ɗum, wa minal muftirati no jeeya e bonnay ɗiɗi, at-taqayyu luukitagol. Wa ko woni ɗum istikhraju ko yaltingol ma fil mu'dati ko woni kon ka nder tetekol, min ta'amin aw sharabin, immorde e ñaamete ko ñaami ma njaram ko yari, an tariqil fami, rewtinira ka hunduko, mu'tamidan, hara kadi on tigi tewi. Si tawi turre nden foolu mo, korka makko kan no selli, tawi o moɗitaali hay e hunde. Ko si tawi o lookiti wiiɗen. Fa hadha ɗum ɗo kadi yuftiru bihi saim, boniray sabu muɗum korka kan. Amma idha ghalabahul qay'u, amma si turre nden foolimo, alayhi no fayi mo qada'uhu yoɓugol ñallal ngal. Wa man istaqa'a kala lookitiiɗo amdan e tewoore, falyaqdi ray ko yo yoɓu. Wa ma'ana dara'ahul qay', ma'ana on mo turre nden fooli, ay kharaja, turre nden yalta biduna ikhtiyarihi, ko alda e suɓagol makko. Wa ma'ana qawluhu istiqa'in, amma, lookitagol, ay ta'ammada, o ta'ammadal qay'a, o awlitano turre nden, o tewo pas. Wa yanbaghi no hani an yatajannaba sa'iman nde horu ɗum woɗɗitoto al iktihala waɗugol kale ka gite mum. Wa mudawatil aynayn e ñawndirgol gite ɗen kadi bi qitratin, andanɗa hoore ma cinte lekki, ni ma ɗum pamad. Rentagol e ɗum ɗum fop aw bi ghayri yam ko hina ɗum waqti siyam e waqtu ka o hori ɗon. Fi won ɗum ko bien sûr wano waɗugol kale on tun ma waɗugol pomadi on tun bonnata kono mo hafazata ka renagol ala siyami korka makko kan. O anday mo wonde hunde mawnunde, ne'etende e welunde bonnude. Wala yubaligu, o feƴƴintinta kadi fil madmadati ka wiɓagol, wal istinsaqi e sorkindagol ngol ka salligi. Li annahu sabu koni rubama dhahabal ma, no heewi ko ndiyan ɗan yahata feƴƴoya ila jawfi ka reedu makko. On sayi korka makko kan eɗen andi haray boni. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa baligh, timmin salligi on fil istinshaqi ka sorkindagol illa an takuna sona latoɗa sa'iman. Wa siwaka amma gosagol la yutharu, ɗum battinta fus ala siyami e korka kan. On tigi gosoto. Leggal ceccal, leggal yorngal ella ala. Ko woni tun, on tigi gosorta paat. Par ce que paat no mari gas, ɗum ɗon feƴƴoye. Boros meho on, on tigi gosoray, lekkun kun kadi on tigi gosoray. Wondude e waɗugol doyi, hara mo ɗaali tuutaɗe ɗen, hara mo ɗaali lekkoyi, caloyi ko woni gosorde kon, ɗaɗoy mum koy kadi hara feƴƴaali. Bal koni huwa desa gosagol ngol mustahabbun, ko yiɗa ɗum, wa murahabun, ko lerɗina ɗum fihi e muɗum, li sa'imi wonande horuɗo, wa gayrihi, e kala neɗɗo julɗo tawɗo kadi wona horuɗo. Fi awwali naari ka arande ñallal, wa akhiru ka sakkitorde ñallal, ala sahih e dow ko selli kon, hino selli. Walaw tara so tawi noon wiiri ila halaqihi ka dande makko gubarun nduggu, poussière, aw dubabun ma ɗum congil ma kowohum, lam yuthar ɗum ɗo kadi battinta ala siyami e korka makko kam fus. Koni toon, wa yajibu no waɗɗi ala sa'imi horuɗon, ijtinabu woɗɗitagol, kadibin penale, wa ghibatin e ñoore, wa shatmin e yennugol goɗɗo. Nduggu poussière on, ma ɗum congil ngil, ma ɗum nduggu wonande gollowo ka isin sima, ma ka isin farin, ɗum ɗo ma nduggu wonɗo voyage ude e laawol bombewol, ma wonɗo ka nduggu woni ɗum ɗo ko natata e makko, ma kullum wiira ukko toon, haray korka makko kan no selli, o yoɓata kadi ñallal ngal, par ce que o tewaaki, awa kadi wona ñaamete. Amma noon yennugol e fenugol e ño'ugol yimɓe, yo reenoy ɗum nani. Wa in sabahu ahadun, hay si tawi goɗɗo yennimo, aw shatamahu ma hoynimo, sabbo e shatmu fof ko hoyre, kono ko degré majji on ɓurdi. Fal yaqul, yo wi'u na yo yotto ko yo inni saimun, miɗo hoori mi jaabotako ma. Fa inna ba'da nas, andu yoga yimɓe ɓen kadi yashalu alay, no newo e makko tarku ta'ami accugol ñaamugol moƴƴa ka suuma yo sharabi e yarugol, walakin, walakin, si ko woni, la yashalu alayhi, tawa newanaki mo tarku accugol ma itadahu kon ko wowtuno min al aqwali e konnguɗi bonɗi wal af'ali e golleli arradi'ati jaasuɗi. Awale ɗum ɗo fof no duwamo newanade accugol. Wali hada ko sabu ɗum qala ba'du salaf, yoga e feƴƴuɓe ɓen wi, ahwanu siyam, ko ɓuri newade e korka kan tarku ta'ami wa sharabi, ko accugol ñaamete yargol, ko ɗum ɓuri welde fi. Ko hedditi kon ko ɗum ɓuri mettude fi. Fa alal muslimi no fawi julɗon an yattaqilla nde o renoto e Allah, wa yakhafahu o hula Allah, wa yatasha'ara o so'a azamata rabbihi mawnugol joomi makko ngol, wa tula'ahu e ƴellitagol Allah ngol alayhi e hoore makko fi kulli hin e kala sa'i, wa ala kulli hal e kala alhal. Fa yuhafaza o reno ala siyami e hoore korka makko kamina mufsidati e bonnayɗi ɗin, wal manqisati e ɗuytayɗi baraji ɗin fop, liyakuna fi wullahato siyamuhu korka makko kan sahihan. Wa yanbaghi no hanani lissaimi horuɗon an yashtagila, nde o sokolirta ale goy nde o okkipoto moƴƴa bi dhikrillah jantugol inde Allah, wa tilawat al Qur'an e jangol Qur'an, wal iktari e ɗuɗɗingol minan nawafili nafiloji ɗin. Faqad kana gomɗi laatike as-salafu feƴƴuɓe ɓen, idha samu si ɓe horino, kamɓe jalasu ɓe joɗoton ɓe ñiiɓa fil masajidi ka juulirde. Enen en wi'aali yo en ñiiɓu ka juulirde ɓa ko bere ko ndu yegi wo si ndu heɓa ko ndu ñaama, ko bere ko yaltuɗa o si heɓa. Iɗa mari ɓey nguure buy. A yamiraka joɗagol ka juulirde tun dey, joddi suudu yoɓete, joddi lekkol yoɓete. Wona torotoɗo ma ɓey nguure ma nde yurma. A yamiraka ɗum. Kono awa, yo taw e nder suumaye on a ñiiɓay ka juulirde ɓuri ko wownoɗa ñiiɓude kon ka juulirde. Jogitoɗa hunduko makko kon. Ɓe ñiiɓayno kamɓe ka juulirde, wa qalu ɓe inna ko min woni riga nahfaza sawmana. Koye min reenu korka amen kan, wala nakhtaba ahadan, hara min ño'ata gooto. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Man lam yada qawla zura wal amala bih," kala mo accaali wowlugol fenaande e gollitirgol fenaande, teddungal makko, fa laysa lillahi hajatun, haray alana Allah haaju fi an yada nde o accitata ta'ama o ñaamugol makko ngol, o sharaba o e njaram makko ɗam. Wa dhalika ɗum no li annahu sabu kanko la yatimmu taqarrubu timmantamo ɓattagol ngol ila Allahi ta'ala ka Allah to ɗon bi tarki hadhihi shahawati sabu accugol ɗiɗo shahawji al mubahati dagiɗi fi ghayri hali siyam ko alda e alhaali korka kan. Illa ba'da taqarrubi ilay, si wona ɓaawo ɓattagol ka Allah bi tarki sabu accugol ma harrama Allahu alayhi kon ko Allah harmini fi kulli halin E kala alhaali minal kadibi immorde e penale wa zulmi e tooñe wal ada wal udwani e jaggutugol annas e dow yimɓe ɓen. Fi dima'ihim jaggutugol e ƴiiƴe maɓɓe ɗen wa amwalihim e jawli maɓɓe ɗen wa aradihim e teddule maɓɓe ɗen fof ko gootum ko pottito. Ruwiya fi lama an Abi Hurairata marfu'an. As-sa'imu horuɗo fi ibadatin himo e nder dewal ma lam yaghtab an tan ko o nyo'ali musliman julɗo aw yu'dihi ma o lorra julɗo. Wa an Anas. Ƴettama e Anas ma sama e horali man zalla on wontuɗo ya'kulu himo nyama luhuman nasi teppeli yimɓe ɓen ko ɗum woni mono nyo'a yimɓe ɓen haray oɗo hora fiw. Fa sa'imu horuɗon yatruku o accay ashiya an piiji buy kanat latiɗi mubahatan hay ko dagiɗi tode piiji buy dagiɗi taw o accay. Fi ghairi halati siyam tawa tawona e tana alhaali korka kam piiji daginuɗi e nder tawa tawona leere korka kam o accay ɗi e nder leere ka o hori ɗon. Na feere ma piiji harmunoɗi hay ka korka ala. Nyoore e fenande e yennugol goɗɗo e fenugol hoore goɗɗo e nyugol goɗɗo. Ɗum wona ko harmu ɗum suuma e koyna suuma e. Hein? Fa min babi awla woni e nder dambugal ɓurgal handude an yutraka nde o accata al ashiya piiji allati ni la tahillu lawɗi daganaki mo. Wi ɗen horuɗon o accay hay piiji buy daginoɗi tode. Woni e ko ɓuri handude joni noon accugol piiji ɗi daganaki mo ɗin fi jamil ahwal e nder dendangal alhaaliji ɗin foti mo hori foti o hora. Liyakuna